Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, jam waali e mon kala pulloɗo woni, so pullo yima jam waali e ma. Ko waɗi ko fof ko jimmi ɗo haalde ko tawa yimɓeɓe keɗorani ɗum ɗo keɗortam ko ɗo. Voilà, bandiraɓe ko yettere Allah, on gandi toujours minen yiya on ko heewi famani hoko woni darde Sopulu Ardo réseaux sociaux ɗo, manam komo activiste ni on wona hewde haala wonni kam ɗo ko jokkude golle. So tawi woni yimɓe ɓe paami e pini mbiyo e jangi ɗuman logo am hoko firti e leñol fulɓe walla hoko waɗi représenté e nder leñol men. Mboɗo sikki ko heewi famani, min woni mbo jangani o, mbo famani, mbo finani, mais ko yettere Allah. Logo o manam tengade nde tawi woodi ko haali e nder leñol fulɓe, hoko addi ha fulɓe mbaɗi créé tengade. Est ce que onon paami ɗum? Sopulu Ardo wawde miijade ɗum ɗo pi ha waɗam coordina fi wona taw ino yahi laawol, toujours min lamdi ɗum ɗo waɗi représenté ko leñol fulɓe ngol, haalani haala inde neɗɗo personnellement. Soko inde am nde tan hewani nafoore no feewi. Ko addi ha jogii valeur min e yiyande am ko logo hoko waɗi représenté leñol fulɓe e inde artiste o nde wona min hoore am kala minin ko leñol ngol no waɗi fayda. Yimɓe ɓe jogo pinal no waɗi fayda. Min noon ko ɓurmi dal hakkilamo manam anda honno mbawmi ɗum haalirde. Yimɓe manam yimɓe men jogiiɓe kaales, patron ji fulɓe ji marka ina waɗi fayda bandiraɓe, marka ina waɗi fayda, marka ina waɗi fayda bandiraɓe. min ko kaɓanteminin ko holko mbawɗen wadde ha ta ɗum ɗo e wawi en wadde identificar leñol ngol. Ko ɗum logo am o firti. Hay so wana a pullo a yi'a am tan ganda oɗo kam ko pullo, donc ino waɗi fayda. Woodi no gandi mi laari ɗo interview jafo ɗum oya Big Flo oyo artiste e artisan wona goto. Artiste o ko an o watta créé, donc kombo haali ko ɗum woodi. Yimɓe hewɓe noon paamani ɗum, min mboɗo wondi e mon. Ko ɗum addi kala mbimi on ganda hoko woni intellectuel, on paamani. Voilà, e jawgo konngol e direct hembo lamdino kam boyi kam Sopulu Ardo, an hono mbawɗa ɗum ɗo waɗirte wana aɗo jangi, wana aɗo heewi on kaales, mbawɗa wadde ko mbaɗɗa ko. Mbimi ɗum woodi ko neɗɗo Allah watta e ma, woodi ko an no mbaɗanta hoore ma. ɗum firti neɗɗo d'abord a wona una persona creativa, una persona che tenga iniziativa. Min tubaɓe ɓe patron am lawtomi liggorono kampuro on ko artiste yiya ɗo kam ɓay kamɓe ɓe jeeya neɗɗo ɓe ganda oɗo o
tene algo spécial ke toɗono tene ɗum ko Allah waɗi me dow am wona mi waɗi ɗum ko no Allah waɗi kam mi weli goɗɗo metti goɗɗo ɗum Allah waɗi ya ay ndiga goɗɗo wawa to min Soppulo Ardo ko mbammi réalisé ko won activiste ji tawɓe mbaɗino ko mbammi ko bandiraɓe minen ni min cuyrano haala ɗo réseaux sociaux mimio mi ɗaɓɓani inde min ko golle mi jokki ɗum woni ko garmi on haalande ko golle mi jokki ma on ji kala golle ɗe so Allah fulanɗo jaɓi kala noon ɓiɗɗo pullo gandanɗo hoore mum ko pulagu fandorta ko nafoore e ma on ji ɗum wattu kala pari ma mi hollu on ɗum ma on ji ɗum ko ɓuri hen wadde fayda ko jimmi yo manam fulɓe ɓe yo en ɗaɓɓu marka bandiraɓe woni fulɓe jogiiɓe hôtel ji jogiiɓe restaurant ji jogiiɓe otoji jogiiɓe motoji jogiiɓe bitigji maɓɓe etc fof onon mbawi ɗum ɗon hutorde te ala ganduɗo ko arta to yeeso woodi ko parmi oɗo wattu ɗo ɓay enen fulɓe mbayi noon kala ko neɗɗo men ɗo waɗi enen jawi ko si yahi yaɗuma nde on tuman onon mbiyata o noon ko pullo woni ay serenɓe ɓe mawɓe wona no mbadda e donc il est temps neɗɗo ko Allah okkimo ko jaɓon ɗum weli on metti on mais yo on jaɓ ma on jii ɗum kala pullo ganduɗo ko pulagu fardorta mboɗo sikki jogoro en vie wadde ɗum ɗum woni ko jimmi on haalande ko ma on jiyoy ɗum kadi so Allah jaɓi ɓoyata ma on jii ɗum ko mbimi on ko Soppulo Ardo ko golle jokki ɗum noon on calminama e jaam ñallu e men